Fedde Ɓamtaare Jowol, Jowol Saare Kisal, kaalden Boɗo Jowol. Nasaande 15 lewru korse, hitaande 2023. Ina hawri alkamisa 26 saltoraandu, hitaande 1444. Daawal keddingal hakkunde men e juulde taaske ko balɗe 12. Ñalngu pinal Jowol to France, ñande hoore biir, ina hawri aset 17 lewru korse, hitaande 2023. Bani men debbo, debbo looti baaba, mo baabaaɓe looti, Beelan Jeeri, wuro Ceerno Njaay Ba, o wi, Pulaar wi, kala ko renti hule, herse, horme, teddine, ittane geɗal. Natal meɗen hannde teddiniri ɗum wuro meɗen Magaama e Liitaaku, Muritani. Ñalngu pinal Jowol, goomu coftal ɓalli wertaare pinal hanndudiiɗo maaɗa. Fedde heblo sukaaɓe Afrik e denndaangal banndiraaɓe rewdiiɓe natal meɗen ñalɗi. Sawto Koninke Gelaajo Sow, kuɗol, taan diine Siidi, wallifo, Ndeggiri Joom Hoolo, walla mbiyen Amadou Alhaji Ly, mo cuuɗi meɗen, Ɗuɗumaaji Funeeɓe, banndiraaɓe jiidaaɓe to renndaaɓe nguurndam, yiɗde kam e faandaare. Yo joom jam waɗan en jam. On njaaraama.